weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to mbaña to feerella to mbotto to ñaabina to bagodina to fondu to woluma nere to woluma hatara to nere yela to jooke to silla to rinjaw to beelinaɓe to pimpa ƴela ko on takusana juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Siley Ba to kay haydi ha to galle ceerno Amad Nene ko taari ɗum kala ko on takusan kadi juula ha to galle ceerno Sama Sato Matam e ko taari ɗum kala kabaruji men ɗemngal pulaar e nder leydi Mauritanie ko ɓuuri tengtude kabaruji men ko some araba ponnoɗo joɗade e nder Nouakchott ñande 6 lewru novembre on some noon dirtinama tigui ha yesso laamu ngu holliri so tawi kay ɓe nangui dada maɓe mbaw ɓayyinde hano hannirtini ha joni to leydi Mauritanie catala bitegal kameka ɓe koliri tigui wonde ɓe keeɓi médicament ji jonɗino feewi ko fati e cafroji rafiji chronique ko wayno wonduɓe diabète tension e rafiji baɗi noon kala gadduɗo ordonnance mum noon tawane arde carte mum d'identité ene wawi yeyede médicament ji ɗi hano hannirtini taw kono ɓuuri newrade ha joni ko leydi Mauritanie ma en jabbo musidɗo men biteɗo ceerno dasa ko wittiyanke ko windiyanke ko jangguinowo kadi e ko fa jangguinowo windiyanke pulara e defte ɗe o windi ma en jabbomo o haalan en deftere makko hesere nde o windi e holno ko woni e nder deftere to leydi Sénégal Abdoulaye Daouda Diallo hayti tigui démission de e poste mo halfinano hollirama kadi o tawti oɗo saaha joni Amadou Ba denɗi ko mo Benna Bokk Yakar suuɓi yo wonana mbiri mabɓe e sungoji paaɗi to leydi Mali toon ma en jaaha to mairie mo Mori Babougou toon ko caali mawko yani e yimɓe arnoɓe tirade kartuji men biométrie ma en jaaha to Gawo toon ko bandiji joguitiɓe kañumen tigui paddoto bisuji transport e dow laabi ɗum addi fayre mawde no feewi to leydi Côte d'Ivoire landa RHDP ko landa laamu ko Alassane Dramane Ouattara ardi hollirama tigui ɓe keeɓi polgu manggu no feewi e sumgoji sénateur uji bannoɗi e nder leydi he to leydi Liby wuuro witego Derna tawatego ɗo funnague Liby ko wuuro ɓurgo boomade e toɓo manggo yadunogo e yolayru wannogo yontere ɓennuno e nder leydi Liby saabu wuuro ngo woto heeɓi 1 ujunere temettata neɗɗo wasɓe toon pittali men kedde Afrique ma en ketto robino musidɗo men Alassane Mbodja gorko mo Sare Ndogu kabaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to Taïwan jiyanto Corée du Nord to leydi Brésil to leydi Italie ma jaaha to leydi Ukraine bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. Jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée du Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala
sayidi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo 17 lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ɗeɗen goni e dewo 17 lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati go lewru mawlude hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergo nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallama go mawludi noon so darima lewru mawlude ndu so darima yoga e guure taw ko ha tengti noon e guure futankoɓe ha e nokkuji mawɗi kala ene keewi ummanade ko fati kay heɓanade mawludu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam woni mawninde e weltorade jamma jibinede nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam wuro likseyba gorgol noon heedani hen caggal saabu kene wona duuɓi jeegoma joni taw koye miijo Alpha Sy ɓurɗo Amadou Oumar Sy ɓurnoɗo lollirde Alpha Sy yo welede Allah wone makko yuɓɓinanno ene yuɓɓinanno kala hitande e nder galle bammakko ko fati e burdi on hitande hikkadere ɗum fuɗɗima jamma hanki o ɗum fuɗɗima hano hannirta ni ma en ketto seeɗa e jimi belɗi no fewi taw ko jimi almuɓe ɓe likseyba gorgol كل يا ربي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا أينما هاجروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم ووالدينا وأهلنا وجيراننا وكلنا سيدي للعفو مجاهد مولاي سلم وسلم عثمان ذي نورين مثمولا له المحاسن في الدارين والسفر كذا علي ɗum ɗo ko seeɗa e jubbande jime baɗade hanki e uddugol burdi e nder galle sisiɓe to likseyba gorgol e gardogol ceerno Amasy wondude e miñu men ko wayno ceerno ceerno Siyel Sy e ko wayno ceerno Amadou Sy en kala kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni leydi Mauritanie koko heblino jaɓɓade ko fati e batu taw ko batu leyɗe araba woni sommet araba pour le développement économique et social batu ngu noon fonno joɗade ko ñande jeegom e ñande jeeɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati e nder noktotam kono de ɗum batu ngu dirtinama ha ɗo jonte seeɗa nono jibdinama jonte seeɗa addani batu ngu noon dirtinede ko beele kaye leyɗe arabeɓe fonnoɓe arde tawtorede nguna batu tawa kadi ne juɓɓina ko fati e sommet nguna batu noon koɓe guinire
afro araba woni batu hakkude leyɗe afrique e leyɗele arabeɓe nguna batu noon ngu foti joɗade ko ñande 11 lewru novembre hitande ujunaji 2023 to riyada e nder leydi arabie saoudita ko ɗum addani batu fondongu joɗade e nder mauritanie naccol lamorgo leydi mauritanie batu ngu dirtinama laamu leydi mauritanie noon ɓe koleri kala kayde datta kirɗo nanga ko maɓe mbaw kayit taw koko fati oɗon sommet maɓe ko adi kayim maɓe mbaw jokkodirde e secrétariat général de la ligue arabe ɓe mbawa ɓayinde tigui ɗum hano hanirta ni dittingol batu ngu noon waɗi tigi koye dow kaldigal hakkude jagorgal leydi mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele hono mohamed salema wul marzouk wondude e cukko o haaldi noon o disnodiri koye cukko jagorgal leydi arabie saoudite kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele mo leydi arabie saoudite biyeteɗo walid el harij ali kaldigal ngal noon waɗi koye saaha moɓe jooɗino temedere capanɗe jeegoɓi walla lawol ko fate session ministériel des conseils de la ligue arabe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kammeka ko central d'achat pour les médicaments et des équipes les médicaments les équipements et les consommables ko catala kalfinangal ko fate jeengol médicament ji e équipement ji cafriɗi ɓe koliri tigui wonde laamu leydi Mauritanie addi leɗɗe cafriɗi médicament ji ɓurɗe kaya hatojinede tawi ko médicament ji wonduɓe rafiji duumiɗi woni ko wiyete maladie chronique ko wayno wonduɓe diabète tension e rafi ɗaɗi kala ɗina médicament ji noon ɗiɓe ɓe koleri kala gadduɗo ordonnance muɗum taw ko docteur fanniyanke e on fannu windi oɗon ordonnance taw kadi ene wondi e jomum ardude carte mum d'identité ma yeeye ɗiɗon médicament ji taw ko cogguji ɓurɗi newede no fewi ɓe ɓurɗi newade no fewi ɓe koleri noon ɗiɗon médicament ji wonande ɓen joom pharmacie naji mbawata tigui yeyede ɗiɗon médicament ji ko altine janggo o noon jeygu ɗina médicament ji fuɗɗoto tigui hano hanti ni e nder service aji commercial uji ɗiɓe mbaɗi udditi e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha to Rosso gollotoɓe e nder mairie de Rosso ne tawe tigui e kaya mbeya ɓe koliri tigui fodde joni kene wona lebbi tati ɓe keɓani jobdele mabɓe teskama noon wona hunde hesere e nder mairie de Rosso saabu kene wona duuɓi 5 joni jobdele gollotoɓe teskama tigui ene tarda no fewi rewani lawol hay seeɗa suka gollotoɓe hewɓe noon e nder ɗiɗon mairie ɓe kolliri tigui yoga e mabɓe kolliri guila lewru juin faade oɗo saaha joni keɓani mbuɗu gotum ko fati e jobdele mumen ɓe kolliri noon ko fayre mawde ɓe goni e oɗo saaha joni ko faya e mawlude kadi ko fati e uddugol école aji udditgol école aji ɓe poti sohlude ɗen koppereje gam yidde kay sodde guila heblude sukaɓe to banggue comci ha to banggue fourniture scolaire beele sukaɓe mabɓe ene mbawa tigui natude nadde école aji ɗi hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministre de l'hydraulique et de l'assainissement woni jagorgal kalfinaɗo ko fati diƴƴe e sénare leydi Mauritanie Ismaïla Wul Abdel Fattah o holliri mette makko no fewi e lelgol golle yoga e projet ji gonaɗi e nder leydi he o holliri noon laamu ngu wonta sewnande yesso ɗina société ji walla entreprise ji heɓoɓe marché ji ko fati kay e yoga e chantier ji e nder leydi he so tawi ɓen kormaki deleji ciifodiraɗi e kolliri tigui laamu ngu sewnantaɓe yittere koko ƴettata peeje kay tawa koko fati oɗon fannu o haali ɗum noon koye saaha o wonno e visite makko to projet taw ko projet gaddowo ndiyam woni tigui dokkowo ndiyam taw ko ndiyam labɗam woni l'eau potable ɗama ndiyam noon taw ko to wi nokku biteɗo aftu sharqi on projet noon golle on projet noon golle mum fotto gasde tigui fonno gasde ha laaɓa koye lewru février kono o holliri no waɗi jillu makko no tawri golle ɗe ni lewru février ndu golle ɗe ine tartino fewi o ɗaminaki so tawi ko ni yarata ɗo e lewru février ndu so tawi tigui ama golle ɗe gasa hano hannirtini o holliri noon kala o holliri noon tugui kay oɗo saaha joni hande lewru février ndu dari kala saaha ama tigui service aji makko mbaɗa visite aji mumen toon ƴewde golle ɗe so tawi ne poti yarude ne jaari no foti yarude ni so tawi kadi wonde norme uji ɗi ne mbaɗa respecté
wiyete kanko wul Abdel Fattah noon holori wonde horjeli ndi Mohamed Cheikh la Ghazouani horje gendi Mauritanie wi tigi tawi temedere sappo joyi taw ko projet ji mawɗi e golle poɗɗi gollede golle mum ne tardino feewi e ndera jokuli leydi he kala o holliri kadi projet ji goɗɗi kewɗi to ko aussi e golle mum ene tardino feewi laamu ngu noon kanko horjeli ɗi e laamu ngu kala ɓe kolliri hen mette mabɓe mawɗi no feewi ko fati kaye e tardugol ɗe noon golle ministre o waɗi haalande ɗe noon koye saaha wanno jillu makko to site uji taw ko golle deuxiéme phase projet d'approvisionnement eau potable so zone bite nokku biteɗo aftu sarqi to ha tengti noon e to fumu guileyta e to nokku biteɗo Cheikh Let tiyaba e nder région de Gorgol nawnomo to noon ko yurnade golle ɗe station o brut tawi ko mo hattani mum ene qime ha ujunnaje sappo mètre kala ñalawma to nokku biteɗo Cheikh tiyaba e magol réservoir mawɗo woni londe mawde no fewi to wuro witengo Selum ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jeen ha to Sehil Babi walla ha to Jowla Sare jabboɗen musidɗo men Sehil men hono Amasamba Dembélé ɓurɗo lollude das noon ko jangguinowo école aji ko wittiyanki kadi ko windiyanki ko bindowo defte pulaar ko jangguinowo baɗowo jime pulaar ma en ketto kanko ceerno Amadou Samba Dembélé ɓurɗo lollude das assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ceerno Das ka wittiyanke ka windiyanke defte walla defte kewɗe ɗe binduɗa ko fate pulaar walla deftere kadi hesere nde binduɗa eɗen jiiɗi andude noon holko woni e nder deftere he e hol wasiya mbasiytoɗa yimɓe ko fati kay e coodgol e janggol defte so tawi kadi neɗɗo yiiɗi hebde den deftere holto lawol foti rewde ha wawa hebde ɗen defte ceerno Amadou Samba Dembélé lollude Das assalamu aleykum wa rahmatullah. ya wurkisa Seydi Ba bandiraɓe musidɓe yimɓe heɗotoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV kisalalay moon to gonɗon eno gonirɗon kala e joklibindere ha to keɗotoɗon daaɗe amen ɗe e Ghalii Abuu Bah e jarama a yettama no fewi mi wiyama Ba eyyi Amadou Samba Dembélé ko jowolnajo ɗon jibina mawni ɗo sande noon ko jangguinowo o yaari koto banggue philosophie woni filiyankagal mo hebla to duɗal hebloɓe safroɓe garbinoɓe sehilbaɓe woni to banggue noon ko wiyete sociologie psychologie anthropologie duɗal safroɓe so ɗum ɓenni mi windi aduna wawi mbiro wawi mbadde gila ko ɓooyi on sahango koye duɗal ɗemne guendeji ewa Souleymane Kane eɗen calminamo Douso Ɓooy caggal ɗum ko ƴellitogol aade e neɗɗago mum winda ɗum koye nder seeto mijorde fulɓe mijorde fulɓe wonde mijorde fulɓe windere ewa kadi ko bandiraɓe tan pelle fulɓe mbaɗi hen jawdi mumen e ngol ɗo noon en bindi defte jime defte ɗen ko neydi e neɗɗago jime Das neydi e neɗɗago tumbutere goho tumbutere ɗiɗi ewa tumbutirade nde ko fate jime tindi ene waɗi kadi nate e jime tindi jime kadi bawɗe wonde mogo bawɗe wonde film uji wonande kadi yimoɓe e tumbutere ɗimmere nde noon ko faade jime caahu woni waajuji wonde timmitan neɗɗagal neɗɗo holno gondirta e holno gurdata holno mayrata ewa mbiɗen ɗon ko aduna ko dundu ma leweɗo wurateɗo fitteɗo mayete ndang wona jenɗo mayani ewa defte ɗe noon holto ɗe keɓete kadi keeɓe e nocode 46 55 17 47 walla 46 89 31 25 Nouadhibou 46 85 63 73 walla mbaɗa 27 13 99 61 Jowarat 46 75 08 59 walla mbaɗa 47 20 30 32 ɓogge nder Fouta mbaɗa 46 84 66 76 walla 47 70 53 01 Jowol noon aɗa wadde 46 53 70 03 Ablaye Bocar en jeeyi ha Mali aɗa wawi wadde on Samba Sall 00 223 76 22 56 61
ɗum koto Mali. Sénégal noon eɗe toon kono noon maɗɗo yeeso ma en dokku ñiɓirde eywa yimɓe ɗe sababu mum tan ko haɓade haare haɓede haare taw haare nde ko haare beele ɗemɗe ɗe ene jaara yeeso oɗon gandi so taw to banggue dartol ɗemɗe ɗe gaari no hani wiye jangge pulaar woni hen mbiyata holko janggi pulaar caggal ɗum ɓiɓɓinni ha jangguiren pulaar woni yimɓeɓe ne janggani keeɓa hen gandal tawi a janggani farayse walla ko way noon kono noon jangga pulaar keeɓa gandal joni noon en gaari ha e nokku ko hankkadi ko gande ɗe joguiɗen ɗe e banggueji goɗɗi saabu gandal ala jeeɗo mbatten ɗum binden ɗum e nder ɗemgal meɗen pulaar beele yimɓeɓe ne ɓamto to banggue hakkille won noon ko hakkille ɓamtoto ha caggal ɗum neɗɗo ɓamto yiiɗi ɓamtude neɗɗo fof ɓamta hakkille mum to banggue ɓamtude hakkilantagal e lowde hakkille mo janggata e sumalle mo yarnata hay hunde ceerani eywa joni noon ko yimɓeɓe tan yottinu yo tar yo coot beele kadi defte ɗe ne keewa noon koye haare wona kadi en fof eɗen gandi o saaha hannde ko ummana ko beele ɗemɗe ɗe ne mbatta jangguinede en jangguinede e nder duuɗe lawmu he ko way noon won yimɓe noon windoɓe ɗemgal ngal tawi wona no windirteno guila e aɗani ni eɗen mbaɗi ceeraku seeɗa toon banggue ɗum kadi ko haare alay saago noon binden windoɓe binda ha heewa toroɓe kadi tara jodɗe tara beele goɗɗe kadi ne gara eyyi ko ɗum woni fandare nde Seydi Ba musidɓe on jarama no fewi tinnoɗe e heɗade weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV ko ɓamtare ɓolde woni hen inchallah kisal Allah e moon Allah waɗanen jaam allahumma amina tinnoɗen bandiraɓe nde codaten defte saabu woni wallude windiyanke ko sodde defte muɗum kala coɗɗo deftere ene wayno walli jomum beele tigui ne wawa mulde defte goɗɗe kadi gandona woni wonde human binni ko neɗɗo mo yiyata mo wawa janggude walla wawa windude e ɗemgal muɗum ɗum noon tinnoɗen numéro uji dokkirama kala jiɗɗo sodde deftere yo jokkodire ɗen numéro uji ɗiɗon numéro uji e kala nokkuji ɗi tawe hen ne hani note koten dumane meɗen pulloyo koten dumane meɗen pulloyo koten jumadi men janggen ɗemɗe men coden defte meɗen habaruji men ɗemgal pulara sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Cheikh Tidiane Gadio ko ancien ministre des affaires étrangères mo gendi Sénégal o holliri tigui wonde ko kettuɗo gembe makko yidde gembanade sumgoji hoorejo leydi Sénégal tijjari ñande nogas e joyi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayya kanko Cheikh Tidiane Gadio non kanko woni président de l'institut panafricain de stratégie ko kanko député à l'Assemblée nationale ko kanko kadi ardi landa panafricain walla mbiyana mouvement biteɗo panafricain citoyen moɓe innide Louis Jotna o holliri noon ko candidat yidde kay ardade leydi Sénégal e sumgoji tijjari en 2024 ko aseta hanki o noon sappo jeegoma lewru silto o ɓayini kabaru o e saha tigui o huccidirno e jayde witende Sen TV ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen maître Sidiki Kaba kañum woni ministre de la défense et des forces armées mo leydi Sénégal koya mawɓe Benno Bokk Yakar to Tambacounda o jeeya o waɗi jillu makko aseta hanki sappo jeegoma lewru septembre to Touba o ko visite de courtoisie noon nayimo toon omo yaadi noon e escorte timmuɗo no feewi idi jaɓɓademo noon ko jooɗi jaɓɓademo joddade e makko ko Serigne Bassirou Mbacké Abdou Kader joguiɗo konngol khalifa général de Mouride on jaɓɓinomo bismimo jodde makko koto wuuro witego Guédé caggal ɗum noon caggal ɗum ɓe gayni yewtide noon ko ɗon tigui ɓe jaɓani Touba to Serigne Mountaga Mbacké khalifa général de Mouride o joddima e
khalifa o noon ɓe jewtidi ko heewi no feewi o ñaaguima kadi khalifa o nde duwantomo nde duwanto tigui nde jamna dumoto e nder leydi Sénégal o holliri noon addimo toon tan ko ziyara juurade khalifa o taw ko ziyara posto maggal woni tigui arde ziyara caggal maggal yimɓe hewɓe ne kewi arde ko adi maggal ɓe hen ko saaha maggal heddiɓe ɓe kewi tigui ko ɗaccude ha balɗe seeɗa caggal maggal nde mbawa arde kankone koye on fannu o ari juurade oɗon khalifa général des mourides ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Tivaouane kañum woni capitale tariqa tijaniya eɓe tawi tigui e keɓugal manggal no fewi jaɓɓade julɓe gam mawninde jamma jibinede amada woni jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam nde jaam e kisala dumoto e makko jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal aadi hono docteur Marie Kemes Ngom Ndiaye o waɗi toon jillu makko aseta hanki o ƴewde kay peeje ko fate sanitaire woni tigui peeje fate ko fate laaɓale ko fate celle aadi gam jaɓɓade mawlude nde no peeje ɗe poti to jarata eno foti waɗirede o holliri noon e oɗo saaha taw ko saaha ndungu gonnaɗo rafiji kewɗi no fewi taw ko épidémie ji woni rafiji kewɗi nanggude yimɓe hewɓe no fewi ko saaha gonnaɗo ko ɗum saabi noon e oɗo saaha laamu ngu woni tigui ko ƴettude peeje mawde no fewi beele handade e falade ɗiɗon rafiji woni ko wiyeten prévention katala bitegal SNH woni service national de l'hygiène ko catal halfinaɓe ko fate sénare e laaɓal ɓe kolliri tigui wonde ɓe ƴetti peeje ɓutti no fewi falade kay kala e rafiji gonnaɗi e oɗo saaha joni beele kay gammu o woni mawlude nde ene waɗa e dow jaam fuɗɗo e jaam gasa kadi e dow jaam e dow kisala o holliri noon matériel kewɗo maɗuldama toon matériel kewɗo tundama toon fanniyankoɓe woni spécialiste uji kewɗi taw koye fannuji nuldama toon guila ko wayno ko surveilloɓe nde woni surveilloɓe tigui surveilloɓe ko wati kadi wondude e nokku wondude kadi e ɓen renoɓe ko fati e diƴƴe médicament ji kadi teskotoɓe kala saaha sunnotoɓe gueɗe ñamateɗe tawa ɗi galdata e rafiji foof e oɗo saaha joni ene tawe toon kanko ministre o holliri wonde 54 poste woni nokkuji cafriɗi tawa ko postoji avancé ene tawe toon wondude postoji nokkuji jeeɗiɗi tawa ko cafriɗi ɗi ko fixé koto nokku goto gonine tawe toon wondude service aji d'urgence kala e oɗo saaha joni ne tawe toon hôpital armée nationale wondude e samu e catala bitegal BNSP e kene wona ujunnaje tati agent tawi ko fanniyankoɓe woni spécialiste uji foof ma nulde toon beele kay mawlude nde woni gammo ene waɗa e dow jamma gasa e dow jamma ha joni kabaruji men nder leydi Sénégal Abdoulaye Daouda Diallo o waɗi tigui kuccam makko huccodiri tigui e presse woni jayniyankoɓe aseta hanki 16 lewru septembre to bureau ji makko to nokku biteɗo SE o holliri noon kanko Abdoulaye Daouda Diallo wonde o felliti tawtoyde Amadou Ba mo Benno Bokk Yakar suuɓi gam sumgoji hooreji leydi Tijjani en 2024 o holliri noon hakkude makko e nder haalande makko noon o holliri tigui o jañima no fewi hakkude makko e Macky Sall hooreji leydi ndi o holliri tigui ko cehilagal manggal ko ɓingu yummago woni hakkude mabɓe wona tigui dawrugol wona landa dawrugol kam wona Benno Bokk Yakar walla APR rendiniɓe woni tigui hakkude mabɓe ko cehilagal moƴƴal ko ɓingu yummagu saabu fodde duuɓi nogas hande tigui ko jamtina woni hakkude mabɓe o holliri noon o holliri noon e oɗo saaha joni kay o teskima tigui caggal kayde o micci o tawi tigui feccade ɓe kay ko bonande mawde wonande Benno Bokk Yakar o holliri tigui wonde feccade walla ceeregu kay e oɗo saaha joni ko gaño ɓurɗo mawnude wonande landa dawrugol o holliri nder haalande makko noon omo jaara dendagal jiyaɓe Allah guila sereɓe ha e galleji diine mawɗi kala ƴettuɓe téléphone ngaji men ɓe hen ko jaaɓi koyɗi men ha jetti
kettimo ngam kay ñaagademo e tefdemo te wawa tigi wasde tigi wonde candidat o heddo tigi e diɗɗal Benno Bokk Yaakaar ɓe kamɓe kala ɓe jaadan e miijongo Macky Sall suɓingo so suɓade Amadou Ba wona mbiri mabɓe e sumgoji tijjari en 2024 kan kawrugol ɗon Abdoulaye Daouda Diallo e Amadou Ba natti tigi ko wiyete makkam nele Amadou saabu hewɓe ne mbiyanno ɗum laatima ala ɗum laataki e oɗo saaha joni kam ɗum natti wonde makkam neli e Mamadou ko hunde lamde ceera e oɗo saaha joni ɗum noon eɗen kanko ene teska tan noon e oɗo saaha joni teskam tan noon ɓoyata kanko Amadou Ba wondude Abdoulaye Daouda Diallo e hoore leydi Macky Sall ene ɗamina tan maɓe mbaɗa jonde maɓɓe kamɓe tato kala ɓe joddo ko ɓuuri yawde e yaccade beele tigi pamodiral ɓune ɓiye teskede hakkunde mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen joguiɗo konngol khalifa général de Medina Baye hono Cheikh Mahi Cissé o huccodiri e jariyankoɓe woni waɗi conférence makko aset hanki sappo e jeegom lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati to Medina Baye o holliri noon ko kam e nder haalande he noon holliri wonde Medina Baye ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru septembre ko nden ɓe mawninta mawlude mabɓe mawnude kay mawninde jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam to wuro teddugo wuro Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ɓe mawninta ko toon tigi ɓe mawninta toon mawlude mawlude kay jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam jamma jibinede nulaɗo men ɓurɗo windere kanko khalifa général o noon o erima laamu ngu nde ƴettata peeje taw ko peeje ɓurɗe tittude kay tidde no fewi guele kay beele gammu o woni tigui mawlude nde ene waɗa e dow jamma gasa e dow jamma hano hannirtini ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Thiès to wuro Thiès noon wuro Thiès e diwan mum kala ha tengti noon e ɓen ha murita naɓe ne tawe tigui e sunare mawde no fewi guila aljuma ɓennuɗo jaltugol aduna joɗen no toon woni mawɗo murit en e nder wuro Thiès ngo hono biyetenoɗo Serigne Sallou Touré noon ko kañum mbiɗen wonno mawɗo murit en e nder Thiès ine teska noon ko bawɗo kay qurana jiɗɗo qurana fewi kadi ala ko wonno darde makko kay e haaju makko so wona janginde quranel karima o ɓarni yimɓe hewɓe no fewi guila to nokku biteɗo dongo dara ha to wite helkom almuɓe makko hewɓe o ɓarni ine tawe toon ko neɗɗo kadi darannoɗo ko fate mouridisme no fewi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo en liddu aw faade dendagal murit naɓe e dendagal julɓe Thiès kala e ɓesgu makko nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men ɗemngal pulaar sennumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena colonel Azimi Koita hoolejo leydi Mali o holliri tigui wonde o siifi tigi en o sifodiri e nando makko gardiɗo leydi Burkina Faso hono capitaine Ibrahima Traoré wondude e nando mabɓe kadi gardiɗo leydi Niger charte ndena deftere noon ko pamodiral hakkude mabɓe on charte ɓe inni ɗum ko charte lipta ko gourma charte o noon ko alliance leyɗe Sahel woni alliance des états du Sahel eɓe inni ɗum kadi AES sifande nde noon ko ɗeɗo leyɗe tati ine mbadda jungo e fandu rende kay ɓeydade tekkude rende leydi rendude ɓe kamɓe kala ɓe ndendina koninkoɓe mabɓe e peeje mabɓe ngaluji mabɓe kala beele tigui ɓeydude tekkude nden kam e kisala leyɗele mabɓe kala leydi janadi kala ɗe leyɗele keddiɗe kala ɗiɗi keddiɗe kala janta e ndina leydi janadi ɓe gonta leydi gotiri haɓade kay guila e pelle ceɓɓitiɗe ha e pelle kadi e oɗo saaha joni e kala saaha dikkotoɓe gam yidde yande e ɗeɗon leyɗele ha joni ko leydi Mali keddoɗen
kotana musto waɗi e nder mairie wuro witengo muri walla legal bitengal muri babugum tawteɗo dow lawol kuli koro ko caali mawkino fewi noona mahanoki e nder coura mairie ndi ko kañuma yani e yimɓe hewɓe no fewi taw ko arnoɓe rettirde woni ƴettude cartuji men taw ko cartuji men biométrique caggal tana o noon police e koninkoɓe faabo kala mbawi kay arde gam yidde faabade e wadde constat mumen e oɗon accident kiɗon caali janki enquête udditama hen en keɓani bilan noon ko fati e jangol kiɗon caali ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to gawo aseta hanki 16 lewru septembre e dow lawol gawo faade ansogo ko bandiji joguitiɓe ha teddi ko kañumen tigui kerƴintona gurnam ɓen taw ko ɗannotoɓe wonoɓe kay e bisuji ha e autoji transport kala e dow gollon lawol kamɓe bandiji ɗi noon ha tengti noon ɓe jani e bisa goto e nder falde wuuro witengo bara tawtengo e nder cerclamo ansogo ko bisa transport umminoɗo gawo ene fayto ñaame lamorgo leydi Niger ko on bis ɓe paddi ɓe ayni ɗum piyanɗe kewɗe no fewi ɗum noon waɗi kude payni piyanɗe kewɗe no fewi bisuji transport dow axe dartima to nokku dogatnoɗi e nder oɗon axe kala nani oɗon kabaru ɗon ɗina bisuji kala ko ɗon darti to wuro witengo to jeel garguna taw ko hulɓe ɓennude ko ɗon tigui ɓe darti nde ko commandant noon de la zone gawo woni gardiɗo di koninkoɓe falde gawo nde nani on kabaru ko ɗon tigui o nuldi miltiruji kewɗine fewi e nder oɗon axe yaade kaya yiiloyade e habtade ɗiɗon bandiji hollirama noon ɓe mbari bandiji kewɗi ɓe jiiti kadi bandiji kewɗi ɓe mbaɗi ɗumen netralisé koye gana sakiral ɗum noon ko nen tigui transport o woni ya garta o ɓamti hano hannirtani ha joni ko leydi Mali keddoɗen impôt ko deuxiéme pouvoyeur to fond woni tigui ko catala ɗiɗaɓal nanno walla ɓurgal wawde nannude haalis e nder booñe leydi Mali caggal kaya douane wonɓe numéro 1 kamɓe direction générale des impôts noon tawa kadi ko catala biten hono kanko hono direction générale des grandes entreprises woni DGE ko catala tawa kadi koye nder impôt ɓe kolliri tigui ɓe nanni haalis kewɗe no fewi e nder booñe laamu ngu ñande capantati e goho lewru août 2023 mayno ndu ɓe kolliri tigui tawa ɓe puɗɗima nannude ko hitande dari faade oɗo saaha joni ɓe puɗɗima nannude e nder hitande 2023 nde kene ɓuura temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyi e joyyi milliard taw ko France CFA e gardugol directeur général catal ngal hono biteɗo Hammadouna Dianka Fala ko ministre hono ministre de l'économie et des finances mo leydi Mali o rokkuno objectif woni fandare mabɓe 2023 ko yoɓe nannu 1 milliard 600 yoɓe nannu 1 milliard yoɓe nannu kene wona 1,166 milliard taw ko France CFA ine wayno kam DGE woni tigui direction générale direction des grandes entreprises kañum e oɗo saaha joni ɓe mbawi yettade 102% e objectif woni fandare mabɓe e oɗo saaha joni taskama tigui nder temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyi e joyyi milliard ɗe impôt nani ɗe hen temedde jeegom e nogas milliard ko catala DG ko directeur général mo DGE kañum wona Hammadouna Dianka Fall ko kañum nani e nder boño ene wayno tigui o yettima fandare fawnode e dow makko nde ha ɓurtima e oɗo saaha joni kene ɓuura 10 milliard ko fawi tigui e fandare fawnode e makko nde kadi 3e trimestre woni hitan 2023 soit taw mayde ene wayno tigui ɓe jettima haaɓe ɓurti fandare fawnode dow mabɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen numima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen aseta hanki o kene ɓuura ujunnaje jeenayyi ɓen wiyeteɓe les grands électeurs noddama yo ngar suɓade capanɗe nayyi e joyyi sénateur capanɗe nayyi e joyyi sénateur noon ko kañum wonata capanɗe jeegom e nayyi woni 64 sénateur ɗum noon ene hawra 2 tiers suudu sénat ndu
entiére keddiɗo ko hoore leydi ndi kañuma suɓotoɓe en hono no holiri tuknorgal e leydi ndi sikki ala noon e ɗo saha joni ko landa RHDP woni landa Alassane Dramane Ouattara landa laamu ka kañum heeɓi polgu to pucci dogata saabu ɓen noon wiyeteɓe les grands électeurs suɓotoɓe sénateur uji ko conseiller ji régionaux ji wondude conseiller ji municipaux ngal ɗon catal noon ko kamɓe tigui ngal ɗon catal noon ko kamɓe cuɓoto ɗina sénateur uji woni DCR sumgoji conseiller régionaux ji noon e sumgoji municipaux uji bannoɗi ko ɓoyani kadi ko landa RHDP kañumen kemno polgu manggu no fewi saabu e nder capanɗe tati région henno gase jeeɗiɗi ko RHDP kañuma hebno toon polgu e nder temedere capanɗe jeenayyi e jeenayyi commune tawteɗi e nder leydi he hen temedere no gase jeeta hen temedere no gase tato kadi commune ko RHD kemno ko ɗum saabi noon e oɗo saaha kadi ko kamɓe keeɓi polgu caggal kadi ko ɓen ko kañumen cuɓoto ɓen fodde de ceera nder suudu sénat ko ɓen cuɓoto ko ɗum saabi noon ɓe keeɓi polgu manggu no fewi résultat provisoire noon e oɗo saaha tigui holliri koye nder ɓen capanɗe jeegom e nayyi sénateur fodɓe suɓede landa RHDP heeɓi capanɗe joyyi e jeegom ko kañumen keeɓi keedi yesso rewi hen ko landa PDCI ɓen keeɓi ko sénateur uji jeegom so tawi ko landa indépendant ɓen keeɓi ko siége uji ɗiɗi surprise ɓurɗo mawnude noon e nder ɗiɗon sumgoji ko gonnoɗo hoorejo suudu sénat ndu o perdi siége makko omo wiye Jeannotte Alussou Kouadio on perdi siége mum e oɗo saaha joni koto leydi Liby paaɗen toɓoji kewɗi ndiyam jippinode nder leydi Liby ha waɗi yolere e yontere mayne nde teskama tigui bilan o muusi no fewi ha tengti noon e nder ngoɗo wuuro witego Derna tawtego ɗo funnague leydi ndi ko wuuro ɓurgo boomade e nder oɗon jeeya saabu wuuro ngo woto tan ɓe mayirama 1,3 neɗɗo ɓe majjirama kadi temedere ujunere e yimɓe ujunnaje sappo ɓe majjirama kadi ujunnaje sappo e temedere wonde 10.100 personnes ɓe wameji e wuura yaade donc ɓe yitede oɗo saaha joni porté disparu en hono no holliri catala bitengala croissant rouge mo leydi Liby ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men ko fati roɓino janile nder Afrique man ketto musidɗo men sehil meɗen hono musidɗo men sehil meɗen hono Alassane Mbodia gorko mo Sara Dogo Alassane Mbodia assalamu aleykum rahmatullah jam hiri toon Ghalii Abuu Bah ko addi ko enen jaaha toon to dongre Afrique jaaten ko diwan hono Barakna falde ɓogge toon woɗɗani mbon woni toon ɗum noon ko haqqe kiloji sappo ɓogge banggue mum hirnangue ɗum noon ko kawral taw ko pelle bonnaɓe taw ko rewo e worgo wiyete fambon nden taw ko fambon jibina ko hirande 25 lewru taw ko décembre 2023 caggal moɓodirmaɓe ngal to wuuro Ngorel ɓe toɗɗi noon oɗo biyeteɗo Mbocci Amadou Ousmane yo won gardiɗo fambon woni kawtal pelle bonnaɓe no didorno taw kadi cukku makko ko Mbocci Amadou Mamma e ɓen toppitiɓe ko fate e pinal hani e coftal hono ɓalli gardiɗo wiyata ko Mbocci Ibrahima Aliou e cukku mum Mamadou Demba Dia ko ɓe mbawi wadde kadi oɗo bureau taw ko exécutif wawi yuɓɓinde oɗo marathon taw ko ngol woni lawol ngol gadanol e wadde ɗum ñande asatare 16 lewru silto 2023 toon noon to mbon to ene wayno fodde 127 suuka wawi kono tawtore ɗum taw e nder 127 hen taw ko rewɓe 17 ɓen ko vétéran woni duuɓi 40 fayi dow rendinde rewɓe e worɓe wawi kadi tawtorede e guila e ɓen taw halifaɓe diine halifaɓe aada gaari e keewal ɗum puɗɗorima noon taw kadi ko départ o ko Ngorel ɓe jaɓano gurel Boubou Jullo ñakaka afniya ɓe paya Mabrouk ballaji mbon jeeri Sara Dogo jajaɓe Sara Dogo ɓe garta ɗon wona point d'arrivée o ma won halqe kiloji 17 piccalle jeenayyi ɗum noon wawi kadi ɓen kadi a yaltuɓe hoore bawal koto fate sukaɓe yaroteɓe e duuɓi taw ko less ha yetto 50 ene wayno gadan o ko Amadou Seydou Sy tawa o waɗi ko waktuji ɗiɗi piccal 19 minutes o jeeya ko nokku Ngorel o jeeya o dañi enveloppe 100 ujunere kalisi men ɓoyɗo o ene wonde e médaille
kange wondude e coupe makko rewi hen ko ceerno Mamadou Jeya ko Sara Ndogu dañi enveloppe 70 kas men ɓoyɗo e médaille taw ko kalis ene wonde e coupe mum tataɓo o ko Adama Sy Jeya ko Ŋorel kañum ne heeɓi enveloppe 50 kas men ɓoyɗo wondude e médaille taw ko adi ko jaka e coupe mum so tawi noon ko ɓen yaroɓe e duuɓi 40 fayi dow taw kadi ko worɓe ardi ko Boyel An jeeya ko ñakaka dañi 50 e médaille mum taw kadi ko kañe wonde e coupe mum rewi hen ko Ali Ba jeeya ko Sara Ndogu dañi 30 wonde e médaille mum taw ko kalis e coupe mum taraɓo o ko Hammadi Goggo Kelli kañumne dañi enveloppe mum 20 wondude e médaille mum taw kadi ko jaka wondude e coupe mum so tawi noon koto rewɓe to e ɓen noon gadana o wiyete ko fati Ali Sow jeeya ko Jullom dañi enveloppe 50 ene wonde e médaille mum kañumne taw ko kanŋe ene wonde coupe mum rewino ko Dieynaba Kelli jeeya ko Mbañu Mbocci dañi 30 kalis men ɓoyɗo e médaille taw ko kalis wondude e coupe mum rewi hen noon ko Kada Diata Mamadou Dia jeeya ko Mbon Jeeri e ɗum noon dañi enveloppe 20 kalis men ɓoyɗo ene wonde médaille e jaka e coupe mum bandiraɓe toon bonnaɓe foof e kuuɓal beltinima taw nde ɗo eɓɓade taw ko hettore Pul taw ko eɓɓade arwanire e diwan ɓogge o hani e saraji mum bandiraɓe foof gaari e keewal guila e yimɓe politique en ha e ɓen taw gaari beltini en hay gueɗe chef de village uji banggueji ɗi foof gaari e keewal e notade nduɗo noddandu taw kadi wona ko meeɗi yiyede e oɗon diwan ɗum noon ko ɗon o waɗi toon ene mbiyata tan yen battinima wori kadi e daƴɓe yo joggoro o jaam ɗon payeten e dongre taw kadi ko eyi Seydi Mbodjo ko adi kay keɗen jaaha dongre Afrique siftinde bandiraɓe noon ɓeɗon heɓɓe kay kawgel ngel walla tigui heɓɓe oɗon marathon kamɓe kala ɓe keeɓi ko haalisa guya taw ko haalisa kesso o e limore hinde nde wona kalis kiɗɗo ɓe keeɓi ko kalis kesso o e limore hinde nde Alassane Mbodjo holko keewi e nder kabaruji dongre Afrique leyɗele taw ko Mali Burkina Faso e Niger ciifi charte libta ko taw ko goma ɓe nannodiri noon e taw kadi ko wallodirde to banggue ndenka leyɗele mabɓe ɗe ɓe jaggodira ko fate e coopération mabɓe Burkina Faso jagorgal mabɓe ko fate e gueɗe caggal leydi wawi winde ko ɗoɓɓatake toon to lamrugo hono leydi ndi e wiide wonde rukki taw ko jonte ɗiɗi e oɗo taw ko rattaché kono militaire François Emmanuel Pasquier yo ummo e taw kadi koye e nder leydi mabɓe ndi to Guinée Bissau gardiɗo hono leydi ndi biyeteɗo hono Oumar Sissoko Ambolo kanko dey o dañi kay haaldude e France 24 o haali noon koye ko pollugol toon to leydi hono Niger e haalde hen haalande makko o wi wonde gueɗe mabɓe foof ɓe pawi ɗum tan koye e dow tabal e kala nde ɓe pelliti kadi wawde kadi yaade toon ɓe jahat toon tan guila nogas e joggom lewru taw ko juillet ujunnaje ɗe nogas e tati pollugol ngol nde waɗi ngol CEDEAO serani kadi e wawde kay wadde koyɗe jaam yaade ha toon haaldude mabɓe haɓe mbawa kay ruttitade kono caggal kono ala ko nafi haydara o wi noon hayni ko CEDEAO rukkiti e taw ko leydi hono Mali ndi e ko nandi hen taw kadi ko fawno e dow ko itti ɗum wi ko fotani wonde hunde foti tan ko ƴettede waɗe ko yaara taw kadi ko yeeso toon to Niger ɓe mbawi kadi wiide taw kadi ko laamu sabru ngu ɓe guitti wadde annulation fodde 190 taw ko passeport diplomatique ɓen yimɓe joguinoɓe ɗum e laamu taw kadi nguɓi polli ngu Afrique banggue worgo hanki 16 lewru ndu ɓe mbi ko mennoɗo ardade e julu en biyeteɗo hono mango suto hono buute leydi wawi kadi ubbede toon Gabon kamɓe dey ɓe goni koye e kamɓene ko waddude e toddade taw ko joɗantoɓe toon to jakka hono guindi mabɓe ni hani toon to Sénat mabɓe leyɗele taw kadi ko arabeɓe toon to Maroc ene wayno dey kamɓe ɓe mbaddata koye yidde kay wawde kay mahande fodde 50 taw ko logement ɓen ɓe ngala ɗo koɗi e toon e kono noon maɓe ɓe ten ene jokki fodde ujunaji 3 pawɗe ten
ko mayɓe ɓe hadde noon jokku eɓe jokki kono yiilade ɓen mayɓe toon to Liby ɗin taw ko barrage uji toon to Derma ɓurɗi mawnude gadduɗi hono ɗeɗo caɗele ha mayɓe kewɓe kono mbawi on arde hen e ɗiɗo wamiji kono bonni ɓe mbi noon eɓe teski wonde péri ene gonno e ɗiɗi barrage uji ko ɓooyi ene fonno kadi ƴewtede fewne hay rapport uji hono baɗoɗoji ɗi foof e wawde kadi étude aji baɗɗoɗe fof guila ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e capanɗe jeenayyi e jeetati gila nden e on saaha ala fof koɓe toppiti hen ɗum noon ko welsidare hono mabɓe Égypte gardiɗo taw ko lundo libéral taƴanama sokkede lebbi taw ko jeegom nde tawno wondi ɓe goni koye e yidde hankkadi haɓanade wonde yidde wadde hono taw kadi ko élection ngaji mabɓe ko fati kono présidentiel oɗum noon ko lundiyanke mawɗo ɗum waɗi o taƴana sokkede lebbi makko taw kadi ko ɗiɗi e nder dumbudu ɗo Ghalii Abuu Bah kabaruji men kaali e dongre Afrique taw koye dande Alassane Oumar Mbodj ngam Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi sen ummima dongre Afrique koto leydi Taïwan paaɗena hakkunde Taïwan e leydi Chine tekkere ne surka hakkunde mabɓe ɗiɗo duuɓi kala aleda hanki o noon walla aleda hande sappo e jeeɗiɗi lewru silto laamu Taïwan ɓe kolliri tigui wonde ɓe détecti won machine aji mabɓe kolliri fodde nogas e jeetati avion militaire mbawi tigui arde ha saramaji mabɓe e to nokku taw keeri mabɓe keeri mabɓe ɓe kolliri noon kewɗi e majji ɓenni kayit to ɓe mbiyata ligne médiane noon kañum woni keerol e nder maaje kadde ɗe ɗo ɓe mbiyata détroit keerol hakkude leydi Chine e continental hakkude mum e leydi Taïwan koto Corée du Nord paaɗen Kim Jong-un kañum woni hoorejo Corée du Nord gonnoɗo e jillu mum e nder leydi Russie o ummima leydi Russie noon aleda hande sappo e jeeɗiɗi lewru septembre o faati leydi makko to Corée du Nord o joli noon koye train makko blende kanko ko train o heewi yaade koye train makko blende ko kañum tigui nawtimo kila noon talata ɓennuɗo omo tawi jillu makko e nder leydi Russie kanko Kim Jong-un lon hoorejo leydi Corée du Nord omo teska o wona neɗɗo kewɗo wadde voyage uji no feewi koto leydi Brésil paaɗen aset hanki sappo e jeegom lewru septembre ko avion waɗi accident to nokku biteɗo Barcelos ko wuuro touristique e nder nokku moɓe mbiyata Amazonie sappo e nayi o neɗɗo wasi toon pittali mumen hen ɗiɗo ko membre d' équipage sappo e ɗiɗo heddiɓe ɓe kala ko passager ji koto Lampedusa paaɗen to leydi Italie e ila mo Lampedusa e hono biteɗo Ursula von der Leyen ko présidente de la commission union européenne omo tijja aleda hande o jillu makko e nder oɗon ila biteɗo Lampedusa o arani toon goto noon ma o ardu toon o ma o ar toon noon ƴewde kay ma o ardu toon e hoore jagorɗe leydi Italie biteɗo Giorgia Meloni ɗon noon to ila Lampedusa noon oɗo saaha joni ine wi Daka ɓen ɗanniyankoɓe taw ko immigrant en ɗanniɓe ɗanne suuɗa ɗum saabu e nder ndeɗo yontere wotere lana gota addi toon fodde kene wona ujunnaji jeetati e temedde joyi migrant e oɗo saaha joni noon teskama nokkuji ɗi ɓe jaɓɓortono hoɓɓe kala ko mbiɗi Daga hoɓɓe koto leydi Ukraine udditena kabaruji men koninkoɓe leydi Ukraine ɓe koleri tigui ñande alarba sappo e tati lewru septembre ɓennuɗo ndu ɓe mbaɗi bombardement mawɗo no feewi ɓe bombardi ɗina batoji ɗi guerre ɗi leydi Russie to port woni kaggulade to bite wuuro witego Sébastopol e nder tawe e nder Crimée ko bombardement noon ɓurɗo mawnude no feewi mo leydi Ukraine waɗi e koninkoɓe leydi Russie e nder maayo ɗe ɓe mbiyata maayo ɓalewo woni mer Noire ɓe bombardi toon noon batoji ɗiɗi gonnoɗi e fewnitede hen bateau goto ko bateau sous-marin tawa ko bateau mo leydi Russie ko défaite mawɗo no feewi wonande leydi Russie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal pulaar udditena kabaruji men noon ko wasiyade bandiraɓe yo tinno yo janggu yo jangguina saabu hono ceerno men ceerno Das o wi tigui hakkille mo jangata e sumalle mo yarnata haydara ala ko ceerti musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sar e habride ko musidɗo mon Ghalii Abuu Bah roɓino jayde wino Afrique ko Amadou Isaga Kebe ko am accona haqqe robino jayni men to leydi dongre Afrique ko musidɗo men hono Alassane Mbodj to Ziguinchor kewɗen jaɓɓade ko musidɗo men Amadou Isaga Kebe en nuldimo duwaw kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yo jamal jogomi jogo on.
Thank you.